Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en calmini en juurima. Alhamdulillahi bil alamina. Allah walli on, mi holli on alluwal ayqashun ngal ɗon nde wowi ɗon ndewata jiita limto. Mi holli on alluwal abajada ɓe ko ɗon ndewata jiita laawol. Hande noon mi holla on kadi alluwal gongal ngal, ngal na ko abatata wiyete ɓe ko ɗon ndewata jiita laawol. Bisimillah, gadden alluwal ngal ɗo hande. On ji ɗo henne ayi alif ba jorɗo ta jorɗo ayi hun endu ja tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo woni jeeɗiɗi. Ngarana del ay za del toɓɓi. Ngarana ara, ngarana zeyyin ay toɓɓi. Ngarana sinara, ngarana sintoyɗo piccuɗo. On saha ngarana saridu piccuɗo. Ngarana kadi daridu piccuɗo. Ngarana ɗa koyngal, ɗa koyngal. Ngarana ra koyngal nani. Ngarana ayna bariɗo piccuɗo piccuɗo. Ngarana gayna bariɗo piccuɗo. Ngarana fa jorɗo. Ngarana gafara. So gasi ngarana kef, kef lamara. Ngarana mimarak, mimarak. Nunarak, nunarak. Ha mawɗo. Ngarana wow, ngarana yanara. Gasi ngal alluwal ne ɓe ko ɗo ndewata jangguinma limtongo mbawango gayna certa e majjere limto. Ko jangete e limto fof nandi. Ayqashun en, abajada en e abatata en ko gotum. Kala nde waɗa hen tan a wawi hen gotal andu goɗɗe ɗe a wawiɗe. A faami ɗon. Ngal ne ƴettugal ɗone mbañotoɗa ngal janga ngal ɗigga. A ronki yaade ƴewata ko bawɗa ngal holluma walluma jiya lawol. Adama walluma noddu en 00 221 77 906 14 81 a saggi tagguitoɗa. Walla goɗɗo keso yiɗo nadde on ne ara naata. Halni sarɗiyeji yiɗi jokko yiɗa accedeje. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.